kalda makuni awala jam gonduɗa kadi go yeeso no surka ay yaay aɗa ko yeesam surkata yaay gitam hanki jamma nani mi ɗanaki hay seeɗa yaay so wimo ɗum ɗo musanimi tan haalata ko weeli kam kono kaalido artir hakkille ma o ko waɗi ko ne muusma ene muusimi welani bamma a faami kono noon so neɗɗo ronki yummo ma moyne tanum war sese gartira hakkille ma o guitta fitinaji ma ɗi ya wat seeso holɗum ko ay an babam ko ɗum woni probléme o goppe hoddiro Allah goppe hoddiro Allah o watta ko waɗi ko ha para oɗon mbiye kadi ko hoddiro Allah min e bamma gonɗo amin gonde joom suudu ma kaalido so tawino hon koyngal bongal ngal o jogui nden minen mamin kalana min jotta ko hattinana hoore ma kono ko jungo jaam koyngal jaam hay caɗele goto min jiyani makko sowona omo jooɗi ɗo omo toppiti min omo toppiti kam omo toppiti bamma joni noon taade yettima ha ɗo a wallitorto muñal a wallitorto muñal kaalido neɗɗo haade ma wallitorade muñal a muñal ko ganduɗa ni muño ɗum ɗo muñata ko ya est ce aɗan miijo an ko kalantumami ko wallahi mbeɗa miijo kaalitam en tout cas min mami taw wimo yo ya galle mabɓe joni joni mami ya ha toon bamma ko jooɗo yumma ko jooɗo mi seeramo mi ala ala ɗum a yamiraka ɗum ay kadi safarore ma yo haaɗe hanina a yamiraka ɗum so tawino wonino won koyngal ngal min jiirimo haadema arde ko bamma yawata ha toon hokkama dande makko guila arde an jinmi ko gartira hakkille ma o mbara jaam jaam a faami neɗɗo noon so Allah fisi hunde e tina ma a wawa ɗum dogde minen o wawa wonde ɗo o jogo koyngal bongal min mbasa andude siko gorko oɗo guittuɗomo e sago makko laabi tati mbiɗen riwa ɗum ɗo e galle ayi ɗum woni probléme laabi tati ana meeɗa kam ɗum haalande o kalantumami mais kalna kam o kalantumami aɗa foti kam haalande ya par ce que min woni joom galle makko sa tini ko tutta hen artir hakkille ma nenam artir hakkille ma ɗum ɗo ko haydara kono nde wonno amin gandi ko cukalel moƴƴel ɗum ɗo noon ewa so Allah fesi hunde e tina ma kadi ala ko mbawɗa hen nenam cukalel moƴƴel ɗum moƴƴuɗo ni waɗata ɗum an est ce aɗa miijo sehilabam ɓe somi ruttima caggal leydi holo yitere mo ɓe darirta kam hey ɗum jalani hay goto so neɗɗo ittama e sago mum ala ko wawa hen kaali ɗum woppu ittama e sago mum ɗum calotomi o ittaka e sago mum ko kola ko waɗi kanko tewi ɗum aɗa andi est ce aɗa andi réseau sociaux whatsapp aɗa andi holon yiyata ɗum ya accu kan haala wa ya annene eyyi joni noon to paaɗa Kalib hande garnomi ko jam Kalidou Kalid uma jewtan Kalidou ɗum noon ko hande jewtan jeena ma an hana waka woppude saabu Allah e nelaɗo mum goppaka mi jooɗo mi wuura a waɗi ko mbaɗanoɗa a ruttinama galle bamma a rokkama dande ma yaa goppaka min mi wonda e afiyam mi suuro Kalid min somi wawino woppudema tawanno mi woppima ɓooyi par ce que Allah ka ala ka wiyani ala ka waɗanimi min ko yiddam addimi ɗo aɗa andi so wonano gilɗi tawanno ko boni ɓooyi wono sa yi meɗe refta e caggal ma ko gilli saabi Allah eɗunani ɗum e haalandema gonga mi fenatade mi yeehi suudu makko a yeehi a jaɓi a yeehi mi yeehi suudu makko kono mi anda ko nawimi toon par ce que min o noddi kam tan mi yeehi mi jaaɓimi kono noon Kalidou sa duri hakkille ma ma andu oɗo meeɗa yidde hakkude men wona randuno ɗum ha dewgal men waɗa o meeɗa yidde hakkude men wadde Kalidou ɗum tan sa duri miijo ma aɗa foti andude wonko woni nder mi wawa ayi ko ɗum woni noon probléme mon on mbaɗat ko mbatton ko e belade mon e teyede mon gummoɗon kadi mbiyon komi liggaɗo mi waɗani mi tinani mi wi jeeri fati waɗa tawa ne mbatton ɗum nde oɗon beela ni weeli mon ni safi mon voilà
ey kaali Dieynaba ko mbaɗɗa ko aɗa anndi to tolni est ce que aɗa anndi gravité o to tolni wallahi mi anda aɗa anndi photo je ɗe holtono yahata e aduna mi anda ko montage mi anda kono min mi anda photo ji ɗe holno ardi somi wima mbeɗa andi no ardi mi feni mi anda holno ardi ɗum fof noon waade noon ko gillam addimi ɗo wadde yaafomi somi waɗi somi waɗani yaafomi min mi wona debbo pijowo kaali ko muñanmami ko 7 ans aɗane ladde kono takani mbeɗa jooɗiri saabi Allah ko hefti kam ko noon mi anda no ardi mi anda mbeɗa sikki aɗa andi jikkam no feewi aɗa andi ko mbaɗmi capable wadde e komi waɗani capable wadde kala ko wawi wonde hen mbiyanmami ko yaya fo jaforoɗa kam saabi Allah kaali min ko mbaɗɗa kam ko somi wima musanimi tan mi haalnanimo gonga anani tawi ko affaire yidde kalata min ɓurma yidde laabi sappo mi haali e somi haalani aɗa andi an to pawmami ɗo mi fawani toon hay goto mais imagine toi ko mbaɗɗa kam ko holno lirirtomi hami ɗano hen somi hooti holno gonniranmi toon mboɗo liggo on image so ari hakkillam holno wayata mi anda kaali somi wi mbeɗa andi tan mi feni ɗum fof noon ko widema tan ya yaaforomi saabi Allah yaafomi guuren gurdem an arande to pawmami ɗo ala debbo mo pawmi toon te ala debbo mo pawtanmi toon ha aduna gasa te Dieynaba an ka debbo moƴƴo gonnoɗa guilol gonduɗen mi meeɗama andorde gueɗe cagarte kaali du hoɗo ƴeew s'il te plaît komi ñaaguiɗo o sesa tan Dieynaba ko mbaɗɗa kam ko jiɗmami ko fof mi yejjitta ɗum par ce que ko muusi kam ha ɗon wawi hadde yaafade noon walla mi yaafata ko mami ƴeew ɗum mi ƴewto ɗum mboɗo yidma ko gonga de mboɗo yidma no fewi sinno ko sagam ala hay goto debbo mo gondammi so wona an kono yaafadema nde kam koko ƴewanmi no fewi mi ƴewtuno ɗum saabi Allah yaafomi an aɗa andi min gurdamam sa ala hen dañani sens yaafomi kayi